Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yeeɓooɓe Pulaar Arab, on calminaama, on ñaaganaama Allah moƴƴere. Oɗon mbiya tan, so wii ko ngol woni laawol ma gadingol e yeeɓde chaîne amen Pulaar Arab, so a waɗaani abonné, ya waɗ abonné. Kadi mbaasa yejjude waɗde ɗum partage e aimé, ngam yawa men daña doole. Mbaɗa ɗum partage kadi, ngam kala fof jiiɗo waawa naftoraade so en jogii heen haaju. Hannde noon ngarten ko e winndannde meɗen, daanaka leslesri, ko faati e alkule limto, alhuruf alhijaiyatu, alkule limto arab. So a ƴeewi arab waɗi ko alkule 28. Ɗen ɗon alkule 28 noon, ko ɗen ɗon min kollata on e nde ɗo winndannde. Alkulal gadingal e ɗen ɗon alkule woni alif. Alifun wiyete. So a ƴeewi ndi ɗo mbaadi no wayi ni, kañum woni ko wiyete alifun. So a ƴeewi kanko no wayi ni, kanko tan wayi noon. E alkule ɗe alaa mo nandi. O ɗo wiyete ba'un. Ba, so a ƴeewi kanko no wayi ni, omo jogii goɗɗi ɗi o nandi, ma ɗi ngon tati. Kono kanƴi fof seerndi ɗi tan ko toɓɓe ɗe. Heen sahaaji toɓɓere nde wonata ko dow, sahaaji toɓɓere nde wona wootere, sahaaji toɓɓere wona les. Kono so a yiiri ɗum ndaani, toɓɓere nde woni les, ngannda ɗum woni ba'un. Sey noon toɓɓere nde ko dow woni, waɗi kadi toɓɓe ɗiɗi, woni ta'un. Woni hono ngal alkule ngal njiyata, kañum wiyete ta'un. Aywa, so a ƴeewi kanko e ba'un, aɗa nandi seeɗa. Kono seerndi tan ko toɓɓe ɗe. Ba'un toɓɓere nde ko les woni, ete ko wootere. Ta'un toɓɓe ɗe ko dow woni, ete ko ɗiɗi. Sa'un. Sa'un kañum ne wayi tan kono ta'un e ba'un. Ba'un walla ta'un ko noon sa'un wayi. Kono seerndi ɗi tan ko sa'un kañum waɗi ko toɓɓe tati dow. Waɗi toɓɓe tati dow, kañum woni sa'un seerti e ta'un. Ta'un ko toɓɓe ɗiɗi waɗi. Ba'un toɓɓere wootere waɗi les, kono amma sa'un waɗi ko toɓɓe tati dow. Jiimun. Jiimun kañum noon no wayi ni, jogii nanndo muɗum goɗɗo. On noon alaa toɓɓere. Waɗi nanndo goɗɗo kadi mo ngannduɗaa waɗi toɓɓere, kono toɓɓere nde ko dow. So a ƴeewi jiimun kañum toɓɓere muɗum ko les woni. Wadde kañum wiyetee jiimun. So a ƴeewi toɓɓere nde nan les, wiyee jiimun. So tawii alaa toɓɓere, wiyee ha'un. So a ƴeewi ha'un kañum alaa hay toɓɓere wootere, wonaa dow, wonaa les. Kañum wiyetee ha'un. Ete so a ƴeewi ha'un e jiimun nandi. So a ƴeewi, so a itti toɓɓere wonde les nde tan, ko ha'un wontata. Wadde seerndi tan ko toɓɓe ɗe. Jiimun waɗi toɓɓere, ha'un alaa toɓɓere. Ko noon kadi kha'un. Kha'un kañum ene waɗi toɓɓere, kono toɓɓere nde ko dow woniri. Ay, toɓɓere nan ɗon dow, kañum kha'un e ha'un e jiimun nandi. Nan jiimun waɗi toɓɓere les, ha'un kañum ne alaa toɓɓere, kono mbaadi ndi ko ngootiri. So a ƴeewi kadi kha'un kadi mbaadi ndi ko ngootiri. Wadde seerndi tan ko alkule ko toɓɓe ɗe. Toɓɓe gonooje e les ɗe walla dow ɗe walla waasde waɗde toɓɓere nde. Ko noon ne kadi daalun. Daalun kañum ne ko e alkule arab njeya. Daalun kañum ne jogii nanndo muɗum baaɗo ni. Kañum kadi so a ƴeewi seerndi ɗi tan ko toɓɓere nde. So a ƴeewi daalun alaa toɓɓere, ɗum waɗi wiyee daal. So tawii ne waɗi toɓɓere, wiyee zaalun. Ɗum waɗi toɓɓere, so a ƴeewi zaalun oo ɗo e daalun oo ɗo ko ɗi gooti. Kono seerndi ɗi tan ko toɓɓe gonooje dow ɗe. Aywa. Ra'un. Ra'un kañum ne won jogii nanndo muɗum. Jogii nanndo muɗum. Kañum ne kadi ko hono ko heɓi daalun e zaalun ko tan. Ra'un woni ko alaa toɓɓere dow ko. So waɗi toɓɓere dow noon wiyee zayun. Waɗi toɓɓere dow wiyee zayun. Jooni zayun oo ɗo e ra'un, so a ƴeewi ko ɗi gooti, kanƴi nandi. Kono seerndi ɗi tan ko ra'un alaa toɓɓere dow, zayun noon ina waɗi toɓɓere dow. Ko noon ne kadi siinun. Siinun kañum ne jogii nanndo muɗum, kono oo ɗo siin mo njiyata, o alaa toɓɓe dow, o alaa toɓɓere wootere, daanaka ko ñiiƴre ɓolo ngonɗo ɗoon. Jooni noon, si o waɗi toɓɓe dow, wiyee shiinun, woni oo ɗo. O wiyetee ko shiinun. So a ƴeewi oo ɗo, omo waɗi toɓɓe tati dow. Wadde, so a ƴeewi noon mbaadi ndi tan, kanko no mahorii ni, e no siinun mahorii ni ko gootum. Ayi, ko ɗi gooti. Kono seerndi tan, siinun kañum alaa hay toɓɓere wootere dow. Shiinun noon waɗi ko toɓɓe tati dow. Waɗi ɗum seerndi ɗi. Ko noon ne kadi soodun. On sood, kañum jogii nanndo muɗum mo ngannduɗaa ko ni ɗefi waade. Kañum haa jooni ko toɓɓe ɗe seerndiɗe. So a ƴeewi sood, si alaa toɓɓere wootere ko soodun wiyetee. Si no waɗi toɓɓere wiyee dood, doodun. So a ƴeewi dood, sood ko ɗi gooti. Seerndiɗe tan ko sood alaa toɓɓere, dood ina waɗi toɓɓere dow. Ko noon too'un. Too, kañum ne jogii nanndo muɗum haa jooni ko toɓɓe he tan. So tawii alaa he toɓɓere wootere wiyee too, si no waɗi toɓɓere wiyee va, wiyee va, va'un. Too'un, ko va'un. So a ƴeewi mahanteeri ɗi ko gooti. Kono seerndiɗe tan ko toɓɓe ɗe. Too alaa toɓɓere, va noon ina waɗi toɓɓere. Ko noon ne kadi aynun. Aynun kañum ne jogii nanndo muɗum, woni funeere muɗum hono ndi. Kono noon seerndiɗe ko aynun kañum alaa he toɓɓere wootere, kono funeejo makko o noon waɗi toɓɓere dow. Woni ghaynun. Waɗi toɓɓere dow, wiyee ghaynun. So tawii noon alaa he toɓɓere wootere, wiyee aynun. Aywa. Jooni ngaren e fa'un. Fa'un kañum ne jogii mo ɗiɓi nanndude seeɗa. Kono fa'un ɗo, so a ƴeewi, waɗata ko toɓɓere dow. Waɗa ko toɓɓere dow. Sahaaji noon, aɗa yiya woni fa woodi, waɗa toɓɓe les. Kono ɗe ɓuraani waawde huutoreede. Ɓurɗo waawde huutoreede ko fa baɗoowo toɓɓere wootere dow. Ina jogii, ina woodi yoga e defte, so a ƴeewi fa majji ko les njiyata, ko wayno Warshi en walla wona defte gaadiyankooje. Kono noon, ɗee ɗoo noon, defte ɓurɗe hesɗude jooni ɗe, ene satti ɗe njiyata fa waɗi toɓɓere les. Tawi hay sinno noon ina woodi ko wayno hay Lahdari gaadanteejo, so a ƴeewi les makko ko fawuji ɓurɗi heewde. So tawii ko fa, waɗata ko toɓɓere les, so tawii qaaf, waɗa toɓɓere dow. Kono ɗo noon, si woni fa, toɓɓere nde ko dow waɗata, wona toɓɓere wootere. Si woni noon ko qaaf, toɓɓe ɗiɗi waɗata dow, toɓɓe ɗiɗi waɗata dow. So a ƴeewi qaaf e fa un ina ɗefi nanndude. Kono seerndiɗe, fa un waɗata ko toɓɓere wootere, qaafun waɗata ko toɓɓe ɗiɗi dow. Ete so a ƴeewi qaafun ɗefi woni nofuru muɗum ndu ɓuri juutde seeɗa, ɓuri hofaade seeɗa e fa un. Fa un kañum ɓuri fortaade seeɗa. Ngaren e kaafun. Kaafun kañum ne ko ni wayi. Woni wayata kono annama laaɓni, waɗa cirfel dow. Ndi ɗo mbaadi wiyetee kaafun. So a ƴeewi kanko o ɗefi nanndude kay laamun. Woni laamun oɗo, kañum ɗefi nanndude. Kono seerndiɗe laamun oɗo, kanko ɓolɗuɗo, o alaa hay ndigi ko woni hakkunde makko e nder makko. Kono noon, so ko kaafun, won ko woni hakkunde, woni cirfel ngel, ngel njiyaton. Aywa. Te so tawi ko miimun, miimun kañum alaa nanndu, daanaka kañum ko noon tan wayi. Miimun alaa nanndu, kadi alaa toɓɓere. Kañum o alaa puneejo. Miimun ndi ɗo mbaadi jogii. Ko noon ne kadi nuunun ni wayi. Kañum ne ɗefata nanndude sahaaji koye baa'un, taa'un. Kono so a ƴeewi nuunun kañum toɓɓere wootere waɗata dow. Njiino baa'un kañum toɓɓere wootere waɗata les. Aywa, nuunun kañum ko ni wayata. Jooni so tawi ko haa'un noon, kañum ni wayata. Haa jooni kelme ɗe fof, woni alkule ɗe fof, ene njogii mbaadiiji goɗɗi, wonaa ɗiɗo mbaadiiji. Ma en ngarte ɗiɗo mbaadiiji kala. Kono noon hannde winndannde meɗen arata tan ko hollude on haa jooni alkule goodaaɗe e nder ɗemngal Arab. Waawun, kañum ne ko ni wayi, waawun. Kañum o alaa puneejo. Waawun. So tawi ko yaa'un, kañum ne ko ni wayi. Yaa'un woni alkulal cakkitiingal e ɗemngal Arab, woni yaa'un. Kañum ne won wayata sahaaji ɗefata nanndude koye baa'un. Kono kañum waɗata ko toɓɓe ɗiɗi les. Ayi, ma en ngarte binndanɗe men garooje. Moni fof mbaadi mum ne jogii e nder winndannde sahaaji. Ina winndannde nde ina wayloo. So ni tan no hofiri ɗo ni, sahaaji aɗa yiya mo taw ko mbaadi nuun o jogoto walla mbaadi baa tan o jogoto, o waɗa toɓɓe ɗiɗi les. Aywa. Kono noon hannde ɗum wona winndannde meɗen, ma en ngare ɗen ɗon binndanɗe to alkulal fof kolle ɗon no foti mbaadiiji jogoto. Aywa, sahaaji ina foti tan, o ƴewiti tan koye hollen place o ƴetti winndannde, hollen place o ƴetti binndol ngol. Ayyo, si place mo ƴetti winndannde nde fof, alkulal ngol e helmere nde kala, ɗum no addata mo, addanta mo waylaade. Sahaaji omo ardo, sahaaji o sakkito, sahaaji o lombo. So ardi mo wonno winndirte, so lombi mo wonno winndirte, kadi ko so sakkiti mo wonno winndirte. Awa, ɗe ngoni alkule Arab ɗe ngannduɗaa ko 29. Aywa, hannde ɗum wonno winndannde meɗen ko faati e alkule limto arab. Aywa, oɗon ñaaga, so wi jogii heen naamnde, oɗon mbaawi accude ɗum e commentaire uji he. So min ngarii, so min dañii fartaŋŋe, ma min njaabto, si Allah jaɓi. Kadi hoto njejjitee waɗde s'abonner e waɗde partage vidéo ji ɗi. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.